oɗon jokkerade RFI Fulfulde yamɗe jeetati silmaji capantati woni Dakar laworde Sénégal ko on waktu goto yonite Bissau leydi Guinée Bissau. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde paame so tawi oɗon keɗoto Guinée Bissau sungoji ɗi gaɗi e dow jaam hanki ɗum ko sungoji horeyaku leydi ndi e sarɗiyankoji waɗuɗi e dow jaam e deƴere limtoɗi sungoji fuɗɗama e nokkuji kewɗi leydi ndi ko candidaɓe sappo e ɗiɗo fuɗodiranno horeyaku ndi leydi députéɓe nogas na mbiyen députéɓe temedere ɗiɗo no kani suɓede e nder leydi ndi foof woteji ɗi mbaɗi koye dow deƴere non wi commission gendijo halfinaɗo ɗeɗo wote ma en gartu e o kabaru to Nigeria sukaɓe janggoɓe capanɗe joyo e nder temedde tato e ɗiɗo diftanoɓe waɗi balɗe ɗiɗi ɓoccitima ngol diftogol ko aljuma faltiɗo waɗi e nder l'école gonɗo e nder diwal Naija hirnangue Nigeria yoga e horeɓe diine catholique en ƴetti sawto e oɗo alhaali Boilem Sansal ɓiɗɗo France et Algérie holli wonde nangule makko no jokkodiri e darde France ko fati e alhaali Sahara occidental wonande ballal walla jinguere Emmanuel Macron e faade e Maroc o arti kadi e gonal makko e bawrital hakkude France et Algérie hanki huccodiri e jaydiyankoɓe France 2 ma en gartu e oɗo alhaali tedduɓe heeɗiɓe on jettama on jarnama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Guinée Bissau caggal ñalawma sungoji ɗi e nder leydi ndi limto woteji ɗi waɗi e jaam e nder diwanuji kewɗi nder leydi ndi